Baba, innde ma? Min mbiyetee-mi ko Sam Fatoy Ka. Sam Fatoy, aan woni gardiiɗo hooreejo fedde Tenngal Mamadou Alassane Ba. Oɗo ñalawma hannde, holko saabi? Saabi ɗum, oɗo ñalawma hannde o wona koɗo e men. Kono wona duuɓi 26 oɗo ñalawma no waɗa kala hitaande. Hikka kadi o arti waɗde no waɗatno. Ko ɗum saabi ñalawma o. Saabi ñalawma o ko yiɗde renndinde ɓiɓɓe fulɓe. E yenaneede noon, ɓiɓɓe fulɓe no tiiɗi koye, kono eɗen keto haalde. Sibu sen mbi Jibi mo radio, laawol mum waɗi tan koko yo haal. Haala ko nafata yimɓe ko, haala ko rentinta yimɓe ko. Haala ko nafata yimɓe ko, haala ko rentinta yimɓe ko. Fedde nde ne yiɗi koko nafata yimɓe ko, yiɗi ko rentinde yimɓe ɓe. Cuɓiɗon toɓɓere, holko cuɓiɗon toɓɓere caɗeele fulɓe e Afrique? Mali, Nigeria, Niger, Burkina, holko saabi? Toɓɓere nde wonaano ɗeɗo leyɗeele tati tan. Toɓɓere nde koko renndini denndaangal ɗo pullo woni. Kala ɗo tawɗa pullo koko dañi caɗeele e hoddiiɓe mum ɓe. Jeewtoowo o noon suɓii heen ɗiɗo yeruuji nayi. Sibu eɗen nganndi ko pamɗuɗen ganndal fof, ɗiɗo yeruuji nayi ina laaɓi e men. Ko ɗum ɗo noon toɓɓere nde yahatno, mbele yimɓe ɓe yo paam ko yehetee ko. Mbele yimɓe ɓe yo paam, est-ce que ko woni e aduna ko, koye maɓɓe woni walla koye aduna he woni? Si wonɗo kaaloowo o wiyata, holko mbaɗmi Jibi Ba, kono ko mbaɗmi gurel Jibi Ba en fof koye ma woni. Ɗum noon ko jeyi toɓɓere nde, ko mbele ne findina yimɓe ɓe. Tawi won anndunooɓe, ɓeydo anndude. So tawi alaa ɓe anndunooɓe kadi, mbatta heen haqqille. En paami kadi Hamme no rokkiri yeruuji ni, leydi fof e caɗeele hoddiiɓe mum. Ɗum jeyno toɓɓere. Ɓayde koye men woni, holno mbatten haa mbaawen safrude nden noon? Mbatten ko sa fergitiima yani, mbasa ƴeewde ɗo njiimɗa ɗo, duttitoɗa caggal ɗo pergitiɗa ɗo, itta jullaare nde. Laawol waɗi ko yen njanngu, laawol waɗi ko yen micco ko mbaɗotoɗen ko. Ƴeewen ganndal, ngannden, ngannden wona pullo tan woni e aduna he, ngannden koddiigu ko neɗɗo tan no maani. Jibi Ba so woni radio, ittaani kañum ɓuri yimɓe fof. Holko waɗi toon Jibi Ba? Allah waɗi ɗum ko kaaloowo, Allah waɗi ɗum ko ndentinoowo. Jooni noon ɗo ngonɗen fof, ko ardii fof pour am miin, etoɗen seerde e majjere. Ko ardii fof miin, etoɗen seerde e humambinnaagu to bannge liggeyaaji. Pullo ko demoowo tan e gaynaako e jeeyoowo. Pullo waawaa wonde tailleur, pullo waawaa wonde mécanicien, pullo waawaa wonde ɗum ɗo. Pourquoi ɗum? Pullo ɗo woni fof foti ko janngude, daña meccal mum. Ɗo njaaɗa fof njaaɗa e hoddu ma. Ceerno binndoowo ɗo yehi fof yaadata alluwal makko. Koɗoowo ɗo yehi fof yaadata hoddu mum. Ɗum ko haɗi fulɓe ɓe ne ƴeewde ko ɗo nanngiti.